Goɗɗo ko wima oɗa soyno, ɗa soyno. Mi annda ko Conakry ni nan. Beats by SV.com. Mbiɗa anndi ko ɗum waɗi. Ɗum ko balɗe waɗɗo mo waɗi erreur. Parce que wonaa no ɗum waɗi, noon waɗi. Est-ce que a faami? Ko 20 millions ko duwaa. Ko ɗum ɗo 20 millions ko duwaa. O wiila kanko ko maa taw mi ƴeewa taw mi yiila so ɗum waɗi. Eyi, on ña jooni a hippoto mo, iwɗo mo. Kala ko mi bandijo. Ay, na ɗum fiyoni. Voilà. Jooni problème alaa. Ɗum hewtiri ka suudu. E yewta e kono so hay tawni ka ɗum ka imo e yewta ka imo yi. Faami, jooni ko ɗum wiide, jooni so yewtino mi correcteur yewta yi. Merci, Mbali, merci. Ah. Alaa toon. Ah, ko bleu blanc on ni ne. On ti kan janngal, ko ɗum landantoɗaa mo ɗum. Anndi an ko hunnduko ma wata, hunnduko ma ko Conakry. Ko élève jo ɗo ni nani. Mi yeeto ma ko ɓe janngi. Grand, grand, acce, acce. Kon pullo. Min. Kere a nanaali mo yewta ɗo téléphone woni. Min nani Conakry ɗo, ko Sénégalais ɓen ɓuri ɗuuɗugol Conakry ga. Jooni noon ɓay ɗon nandi e Sénégalais, ɓe mi wiide hare ko Sénégalais ɗo, wallahi grand. Non, non, je suis pas Sénégalais. Ko ki déjà ko Lagine wonde. Eyo. Jaw, ɓay noon ɗa ƴettude sombeere ma nden, a annda hay a. Ko ɗum faala noon, kay mi yew. O, grand. Tigi tigi ɗo, wallahi, on tigi ko mamu yimɓe ɗo ni, grand. Wallahi. Neeɓi noon seeɗa goy ko min ari. On ti waɗi garage, waɗi ɗo piiji buy kono resisaali haa jooni. Wallahi. En sonji, wallahi, grand. Hannde balɗe ɗiɗi ni min ñaamaari. On ti, si tawi madame on no toon, ma mawɓe no toon, on ti hay billahi no wawi laybugol, no wawi lootugol suudu, no wawi. Billahi, golle ɗuma ko woni ɗo, ko woni ɗo, ko fus mi faama. Wallahi. Quel est votre problème? Ko ɗum e annde ma, ko ɗum problème ma? Tigi tigi on, hakkunde Allah grand ko golle men faala. Wallahi ko golle men faala. Golle faala. Ko yata men ɗo, ɓe jindi ilande mo firde haa ciikiɗe grand. Ɓe ñaamaari. Jooni men faala grand, Allah waɗi ka ɓii julɗo. Grand, werna men fii Allah grand, men jeejima. Hannde deux jours ni grand, men ñaamaari, wallahi grand. Quand même, c'est pas la peine de me wona ko parce que fii honno? On haali ka iwɗon ɗo, ko to iwɗon? Wallahi ko mamu men. Mamu iwɗon ka? Mamu. Ay grand, ko ya wallito men. Mi anndina nelani men ɗo kono. Si Allah grand wallito men. Grand, a yiɗa men tun annda meɗen yurmi. Wallahi grand meɗen yurmi. Hannde balɗe ɗiɗi on tigi ñaamaari. Ko honto e mamu woni kam? Timbo ko, Timbo woni kam. Timbo. Wallahi grand. Mamu Timbo. Kuma ko ɗo lon ko ɓe nata ɗon pour kese. Ah, pour kese. Ɗum ko nder Timbo. Onon ndi on maafiniino mum. Parce que sa hiiri goɗɗo ka hoore laawol, on tinoyna ma alaa ko waala, alaa ko ñaama. Ɓuri ɗum haray ɗum ko maafini. Billahi, parce que Jooni etana mi yiɗon ɗo ni. O yurmininan piiw gootum taw. Parce que non seulement min kadi ko mamu, ko mo mi mamu. Min ko mamu ka ɓen ɗon maare la ko woni tan. Est-ce que on faami? Donc mi wawata yiide musidɓe am paykoy mincita miñirawo e an ka hoore laawol, ɓe wondira e hoore an ni. Mi accitira ɓe ni quoi, parce que hannde ne ka fewndo ɗo sarde no ɓurɓe ni. Est-ce que on faami? Jooni, jooni, min kadi ko mi jeune ɗo quoi, mi joom mbaali taw. Ka darni no yeeso ɗon. A wiide ko golle Allah yewtata ka suudu. Est-ce que on faami? Jooni, hiɗe waawi yawde ka suudu. Awa. Mi rikso noon, parce que fewnande ka wonen ɗo confiance. A yiyata ko ɓe ñitti ka hoore laawol. Ko grand Aïssa wulaani, walla kadi a yiɗa men ɗum men nanda e bandiɓe. Nay mi haala Sonko, appe. Nay mi haala Sonko. Na Sonko noppi, mari macca on ɗo mi yaha. Est-ce que on faami? Faami? Jooni nde wawi immaade yeyen ka suudu. O, a jaɓanan sa. Yeyen ka suudu. Ma mi ndaara système o. So tawi woni no mi yiiri système o, mi jogoto ko noon. Est-ce que on faami? So waɗi de bagage mon ni man. Koto. Koto, ko Allah yoɓatama, wallahi. Zena, a nani nan koya. Mo sende noon. Jooni may ka suudu, après mi may. Kala nuɗan. Min mi ummu yo ɓoru ɗum. Mi wi yo ɓoru ɗum. Hay ɗum ɗo kadi o gaynata. Ɗo. Min mi anda ko min mi nan jombi fes. O acci kadi o sogloro acci ɗo. Non. Honɗum mi wolta hannde Allah. Ça fait ɗum ɗo feƴƴiti, ala, mi ala memude taw. Ko honɗum min mi watta hannde? O, ko honde tuma acciti o ɓiɗɗo makko yalti o, mo wonani mo min ni woto accuto o. O, monsieur Demba, mi yintata suudu, mi yaltata, a famata fus, himo wola ɗo ayna hocco o ɗum. Kure. Ça fait mi anda, mi famani mo woni fewu. Amma, amo, ay, ko nanta. Himo lowe nden du suudu. Amo. Na. Hay ari. Ar ɗo. Habbo mi himmo ɗo tata joni ha boddino ɗon ɗi tela mi ɗo boɓɓi ara ala ko mi jella. Yalti kadi kamɓe o sonjama. Way, le patron de dame, wallahi. Ah, ɓe, donc, patron de patron, hakkunde Allah. Ɗa puucini reedu robuɗo ha e leydi no daso. Ah, jaka goy. Oto Samba, kono noon faalno. Non, a wawata wiide tan ko ɗum. He, ɓiɗɗo ma on. An ɗum ɗon fuu so waɗaali ma ka, a miijitaaki ɗum. Ila hannde o yalti. Ila honde o yalti ɗo. Mi wona, ñande ñande mi wonande ɗum, a nantondirtaaki. Mi wonande ɗum ina, wi ono yaari ɗo, ono, iɗa hannde humpiti ka woni ɗum ni hakkunde ma e Allah. Ko ɗum mi faala ya Mo wona. Naakiri. Woy mo naakiri. Voilà. Mo naakiri. A mbuuɗay, a muuɗay jooni mbukkiri yawa. Hi, a muuɗay mbukkiri. Ay, ɗo koye fof ko yen torano ɗi Allah, na mo. Torano Allah. Ey, torano Allah. Kono si tawi o tiɗo mari balɗe, torano mo Allah. Si y a pas le vie, longue vie, il va mourir. Ha, dans le quartier, haray zéro. Haray kon wawde. Fus. Kon ɗum faala ɗo ko fotɗen hakkillo. Ko honɗum mi faala? Ko ñaana jooni o moodi ŋaaɓoola dow ga. Ɓa on ɗon. On kadi ko dugulaano, faamondirtaake. Ko to Samba? Mais e yahanay, a immoto woni. Kettum, kettum yahane ɓiɗɗo an o. Ko a wontiri o e aduna o. He, sa woodi billahi, he. Accu. Mi hiɗaama fawtaade, accu, fi Allah. On anndi min mi yiɗa ko ko sonkoton, on anndi on sella. Kono On anndi on sella, min mi yiɗa ko ko sonkoto. A alaa ma panaade, no jooni ɗa anndi. Goɗɗo yo wo ɓernde mon no ƴawi. Oh. Ko arɗon ɗo, mi werni on ko la weltori on, je suis fier. Ko mi werni on ɗo. Ko menen ɓuri. Parce que kadna ɗo, ɓe innay way ko gonga ɓiɗɗo debbo no yurmi. Kono ɓiɗɗo gorko no yurmi. Wallahi grand. Si a miijitike, acca mawɓe ma ɓen ka fulawa. Ara ka saare ɗaɓɓere. Ala ka waala. Alaa ka naata, alaa hay nokku ka waala, alaa ko ñaama. Kala ko watta, surtout hannde hannde ka fewniɗen ɗo. Ko woni wo ko ma mbuuɗi. Ko mbuuɗi, si wonaa mbuuɗi ko sabu. Si a waalay ko sabu, si a ñaamay ko sabu. On yii hannde ɓe ɓannitii on ɗo. Vraiment min tigi la weltori. Kono fii honɗum ɗe galle ɗo ko galle an. Si ko sago an kala mo mi ɓanniti ka galle an ɗo, ko yo wallito lan, o wallira lan dankagol galle an ɗen. O grand, mi wallitoto ma. Parce que on yii lan ko mi célibataire jo, mi jomba. Onon ko on jeune ɓe. Non, grand. Ko on paykoy, ko on jeune ɓe. Hannde hannde fof no fewnani on, hiɗo fewnani on ɗaɓɓere. No fewnani on jombugol. Est-ce que on faami? Haray ka tigi tigi. Mi werni on ka galle an ɗo. Mi werniri on jikke e confiance. Est-ce que on faami? Mi faala. Si mi alaa ga, yo on dankano lan galle an ɗen. Yo on woncitanan galle an ɗen. Wa si tawi woni ko neene gooto, mi wawa wa si tawi ko baaben on tigi jeyi. Grand, ɗum ɗon hay sa hulaali. Est-ce que on faami? Ɗum ɗon hay sa hulaali. Est-ce que on faami? Wallahi. Wota mi nanu problème ga hay fus. Fus. Anan. Est-ce que on faami? Enen, mbuuɗi ko mi jonni on kon ɗe baɗe ɗo fii yo naɓa mamma on ɓe. Kono on naɓi ɗi. Ah, ɗi an mbuuɗi. Min naɓi ɗin ɗon, min naɓi ɗi. On naɓi ɗi kala. Ah, ɓe weltori ɗi moƴƴa non, wallahi. Ɓe weltori ɗi moƴƴa. Mi mari goɗɗum kono ko Allah ɗum waawma yoɓugol mum. A faami? No galle ɗen, parti galle ɗen, surtout galle ma ɗen. Parce que mi anndi tigi tigi ko non ɓurɗa hulangol quoi. Wallahi, ɗum ɗon. Mais telen ma ka galle grand, tama ko few. Min mi sikki ni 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 a remarque ɗe galle ka. E tuuni. E laaɓi ka. E mbuuɗin kadi, ɗiɗi jonnoɗaa men. Min jonno maɓɓe, ɓe weltorike moƴƴa non, wallahi. Ɓe welti few. Ɗum ɗo ko Allah tun waawma yoɓugol ɗum ɗo. No on duwa ko ɓe duwi ɗon grand. Wallahi ɗum yarata ni. No, ko non. Hakkunde Yalla. Ɓe duwanino ma vrai grand. Anndi mawɗo ma ko duwanto ma kon mari importance. Mari importance, wallahi. Ah, wano onon no aji ɗo ni, hara ɓe anndi. Hiɗon gollude, hiɗon gollude de. Wallahi. Est-ce que on faami? Yeru ko ton kon hara on añanaali ɓe. Non, min añanta ɓe, wallahi. Hara on añanaali ɓe. Min kadi kala ko mi heɓi, tawata hara no yoni ko seeɗa de. Des fois, mi yata de à chaque fois quand même. Parce que en fof en ɗaɓɓa won ga. Mi yata à chaque fois, mais des fois si heɓike mi jonna on naɓa non. Anndi grand, ɗum ɗon ɗa danki men ɗo vrai, billahi. Faami ka. Kala kadi ko besoin ɗon ko tawata hara ko ñaamete. Yahay ka frigo, ko jus, n'importe quel marque. Non, meɗen sutti ɗum ɗo, menen tene men sutti ɗum ɗo. Congélateur o no heewi, gila ñande men hewti ɗo, congélateur o no heewi tew ñaamete. On tigi koko weli tun woni ñaamude, wallahi. Wonde kadi weekend jeɗen, si tawni mi yaali ko golle. Prépare non en tawi aɗen en tant que jeune. Ita ma paaki ɗum ɗon grand. Men sutti ɗum ɗon grand, billahi ɗa danki men ɗo vrai. Wallahi, anditude mawɓe amen ɓen kadi quoi. Wallahi, ko Allah yoɓata mo. Waɗi moƴƴere. Jooni, ko nganduwa yaltugo. Ok, grand. Haray ko no woni ga yi? Awa. Parce que ɓay hannde ko dimanche. Mari ko mi duwa yawde ko. On ɗon yaade ko? Awa. Ando yaade ɗo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ndaade mi rewna o ton ka la pasta ɓe loota mo après. Yahi. Ah, o ɗa de grand. Jooni ko ɗum wi. Awa, jooni men ga. Mi neɓoytago. Eh, grand, neɗɗo ralan ko wowi kon nani ya wuron ɗa. Problème ala. O sutti yawrugo e grand. Billahi. Fermi ɗo moodi. Kere ɓay mi woli fii yawruɗa, wolde fii yawru. Ɗande a fuɗɗike kadi ka. Ɗande an o sommaɗo an a sanzata ɗum. Ene an ko nu ŋañirɗa lan ɗo taw. Hi? Ɓay ka debe on ko ɗum mi añirma, ɓay ɗa raɓɓiɗi. Problème. Ɗandi taw, ɗandi taw ɗa fende ɗo inna a naɓi mbuɗɗi. Ala ko mi sonjani ma ɗo. Grand jon ƴetta mbuɗɗi inna e naɓa mawɓe men ɓen. Ƴettaɗi fu, ɗandi ko waɗɗaɗi kon ka. An e kun jiidirawo ma kono abbo. An on to, miɗon ba, an accu. On to min mi jonni on mbuuɗi. Na an ƴettata jonna on mbuuɗi. Hi? Mi hakkunde ma Allah. Min ko on hokkota lan mbuuɗi. Donc ɗin mbuuɗi ɗon na enen fof ñaamidi ɗi. Na enen de a ñaami. Hakkunde ma Allah na enen ñaamidi ɗen e juuɓe men ɓen. Miɗon. Enen ñaamidi ɗi on. Jooni ɓay en ñaami mbuuɗi an ɗin ko ɗum wonɗa wolande lan ne. Mbuuɗi ma, mbuuɗi ma, mbuuɗi on to ittuɗa ɗi. Na grand jon jonni en ɗi e jonnu mawɓe. Problème ala. Eh? Awa? Eh, na ko to o dutu. Ala ko jooɗe on fi jootaako. Hannde mi anndaa ko min watta, billahi. Mi anndaa ko payko siko maayi ma siko yehi. Gasanara o en o clandestin on kadi. Mi anndaa. Duuɓi 10 e jelu. Baba Falo, Baba Falo, moƴƴa fes, c'est pas bon. Anda. Ah, min naagere mi ari hannde habbula. Min naagere mi ari, walli ni o hunduka. Walli tun. Min naagere mi ari, anndi en fottata e seeɗa. Ko inni ma ŋaaɓora kon non tun, billahi an. Ce n'est pas bon. Wallahi. Walli tun o hunduka. Min faɗe. Ah, habbula. Ko légitime défense, légitime défense. Mo ɓeɗo droit jogol. Ko ɗum. Wonanda kon joni. Woni bo ndaara, na min duwanaɗa waɗde grève no waɗde ka yaasi, a yahay no ƴetta killaɗe e ɗuma. Yaha bambe to kopsa. Ndaara janngo si ɓe surrataako, billahi. A yahay no to. Ɓen no grève maɓɓe on. Ay, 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 no jooni na ko mi wolta ɗo. Yo. Ko fii ɓiɓɓe men ɓen. Hakkunde nge Allah en jooɗike ɗo ha. A yetti ɓe. A yetti ɓe. Abbola kay Allah. On to mi yiiti ɓe. Abbola moodi. Min na ma podi e horam. Mi nani fii clandestin on wono heeɓe. Ko ɗo mi annditi fii han. Mi nanni noon jooni, mi tawi ma mi jooɗo. Fii ɓiɗɗan o, ko ɓeyngu an non woni. Ko ɓeyngu waɗi on ɗo mi lanndi. Min mi nani, Abou Kumpay ko mi nani wo ko kanko woni toon. Ko rappeur, o Sumbuwal. Wo mo waɗi o sukundu makko ni. Ko a sikka e Firawna. Des chanteurs là-bas, à Conakry. Billahi. Oh. Wo sukundu makko nun, mo waɗi ni no juuti. Voilà. Jakka ko ɗum tigi ɓe jokki ka saare. Min mi anndi noon jooni. Anndi ko ɗum watten. Hino ko wonde waɗde kon. Mayinki san sa jaɓanii lan. En ƴetta e ɓeynguuli men ɗi ɓaa ko kamɓe jooɗi han ɓe yehi. Ƴetten ɓen fof jippoɗen Conakry. Grand Guinée ɓi woɓɓe hikka. On va partir. Few, on va partir. Billahi. O yaltino, ƴeewtaako. Debbo on keloto ha. Hakkunde Allah debbo on keloto. O sutti. O sutti. Wala fanɗani mo. Ko ɗum woni wolde. Kono o faamaali. Fii kala ko kiikiiɗe. Wonaa fii kiikiiɗe on. So tawi a wata te muna banque, a sigamane gore fende mene. Min de. Dimi. Dimi, dimi. Ɗon nani haala. Joɗo taw mi haalani. Adi ko ndewi. Si min waɗi, min yehi o Conakry on. So waɗi o keleyaaje ma si mi yiɗi mo toon goɗɗo. Ngabola, habola, habola, ngabola. Ngabola, habola, no mi wonnama hannde. Ɓayya, na fii ko kama mi a jotti laɓe e ɗuma ɗo. Haba, je vais les parler de. Ça va rentrer dans votre bouche ou votre oreille. Non, je vais parler. Oui. So yehi toon, tawi na raɓude ko ɓiɓɓe ɓe, ko a ko créanana problème. Police no toon, gendarme no toon, lannayɓe goɗɗo, ɓe ɗin yamata. Gendarme, ɓali police mi haajaaka, si mi tawti goɗɗo e ɓeyngu an toon. Yo. En yaay Conakry, yo, nani, yo. Anndi ko ɗum. Yo. Ko ɗum Nelaaɗo wonanno ya saaba. Habbana mo wonnama. Ko ɗum Nelaaɗo wonanno ya saaba. Sallallahu alayhi wa sallama. O wi'i, saabaajo wi'i Nelaaɗo, kanko, so o yehi o tawdi ɓeyngu makko e gorko. Nelaaɗo ni, "Accu taw wolo." O wi'i, "O, Nelaaɗo na ɗum." Nelaaɗo ni, "He kori accu o." O yehi tun o tawdi ɓeyngu makko e on gorko. Kon ɗum Nelaaɗo wonno. Ah, jooni na a wowli. No ɓay na Nelaaɗo wowli. Ko ɗum waɗi. Nelaaɗo wowli ɗum ɗo. Ko sa waɗi sifa mum haray ko ɗum. Ko woti reno. Ko ɗum watta. A watta. Yeey. Allah halkima. Allah halkima. Ah, min Allah halkima. Allez. Mi yehi. Allez. Mi yahay koy. Allez. Cukalel bonɗo. O naata ɗo hannde, billahi, o naata. O naata ɗo. Sibi, o naata ɗo. Billahi. gere trop. Billahi. Gere on nun ngaccitan moodi. Gere on nun. A barma juuɗe ma fof barma. Kon to yurda. Ene hannde kay kayon bo feeri. Kon to yurda. Hannde ka travaux dow ga non yimɓe. Travaux on to ni. Dow ga. Billahi ka gare voiture ɗa anndi o gare voiture ka parti ka cimenterie ɗo. Mi gaynay mi yiɗon de mawɓe billahi. Biran e baaɓe ngam aynay mi yiɗon. Hakkunde maɗa wallahi ɗum ɗon no nanando maɓɓe de gasa ko kamɓe tigiri non. Ko ɗum lanɗo ginde ɗo. E bari a fi men boni. Ɓe jokkiti en ga hakkunde ma Allah. Hakkunde Allah ma ɗa anndi noon min baaɓe ngam no wayri noon. Hoore nde ay kadi ko dow ga mi wuri ni. Mi annda jawo sina kamɓe mi fotti e mum dow ga min. Ɓay ni ke ɓe yar ko ɗum dari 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 dari. Kere ko ɗum doguɗa ha yanɗa. Mi dogi mi ari mi yani ɗo. Ka fus ko ɗum doganta ɗum ha yana noon kadi. Dari a barmintinoto ɗo hoore men. An a doga. Ko min tun dogi ɗo an a dogari. An noon a anndi an. No bolan tun ko mi ay yaala ko min tun dogi ɗo. Ay ɗo noon ɓe jokkiti en ga. Ko ɗum jokkuɗen? Ko ɗum jokkuɗen ko fenangol ɓe ala ko wawɗen sina fenangol ɓe. Nima ha mi ronki en ɗaɓɓu golle. Golle ko mi naaduma o. Inna ɗum ɗon en gollata ɗum ɗon. Joni noon ɓe ari. Ko ɗum waɗi si ɓe ari ɗo anndi ɓe wondi e grand jomen on ka. Si ɓe ari ɗo en fenanay ɓe woni. O bari he tawulu fenanɓe fenanɓe inna siɗa faala inna quartier on ga fof kan darni. A faami ka? Fenanen ɓe fenande ñanndude ɓe oolo. Kono noon iɗa anndi grand jomen on ɗo ka. A terto. He na terto anndi noon am mi haalante tumi na terto. En géray ɗum. En géray ka. En géray ka. May ka suudu. Voilà. Nandani sen natata wunnana ala mbiya nan wawan gon. Ani ko yiyaɗa o yiɗa doga tun yiɗa ɗumanno. Sina ɗum a duwano ka dogude ɗum ha yana ɗo. Umar fi Allah ardu wunnana ala ndiyam. Fi Allah. Aliou Aliou. Aliou. Fi Allah ardu wunnana ala ndiyam. A wonni ko iɗan ndiyam miɗa haalande ma ande komi woni ko iɗan ndiyam wonni ko ndiyam wonni ko ndiyam woni. Ndiyam en ngal. Grand ɗum ɗa o. Andi ɗum ɗo no ma ɗum andi ndengal ɗo andi o bisiki ya ronki. Ɗum ma yaadu ɗum an kay en soden ɗum on. Jonnete fiya soodu matériel galle makko ɗen ƴetta ɗum. Acci feƴƴa may ni la wiide ñam. Accu walla on tini ni min fala kana adde to mbo ila fala ni yaade ɗo. Wallitoɗa lan fi Allah ɗabbana lan junngo an gon ɗo.